Oh, no, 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 no. Ai non bende gorko fiyonno. Eh? Ai ne berde gorko fiyonno. No. Da berde gorko ko berde debbo ɗo sa ɓeeɓi tu a santiray. E mi mo mi dara. Ande kadi en woni ɗo kadi e koye jiwoyi fandu koye yo ngana no jiwoyi fandu koye ɗum ko bone sukaɓe noon taw quoi. Est ce que o faami a hawti ko minni ko Min ndewi bo kawe maɓɓe. hono innetoɗa to Sista Biba. sista biba Yeah. on debbo mo wattata ko suti en gon ka Saka suti en. kene watta ko suti en Ko marɗo e ndelele o toon ta wattuɗo suti en naami. o wattata ko suti en quoi Ɗiɗon towna ko an ko you know. yatowna ko maako on noon ɗum ɗo no ayne noon ɓerde gorko fiyonno Eh? ayne ɓerde gorko fiyonno No. Da berde gorko ko berde debbo ɗo sa ɓeeɓi tu a santiray. e mi momi dara Non, non, non. Na o kala woni golle maɗa En fait, min ko mi waɗay musique, mi waɗay commerce. Yeah. a waɗa musique Mi waɗay musique ay. waɗani men ɗon gallum seeɗa wa Ɗum falɗa. Sista Biba, dans Salcum, you know. Aujourd'hui, je suis là en tant que Sista Biba, artiste compositeur basé ici à Dakar. Wo himo laba min miɗo kani, wo himo jandi min miɗo fanɗi, wo himo mari min fuyi mi ala, awa yettomo ala tagu yimɓe ɓen fonnali, tagi ko tagata kon bonnali, so yiti ala min o mi famali. Hey, what a figure up, bang. Sista Biba mini hell to tea. Men hula tai, you be mali mamu masi men hula tai. You them, obe hula tai. You be pitala ba men doga tai. You them, obe hula tai. You be konati, you be kankan zere kore ye kutsa, obe hula tai. You be kina forestier men doga tai. You them, mi do golude go to ya wata kolang. Kala ko mi follow, mi do wadande hore yang. Awa wata landa inude, ay gila nebi mi do joki gole ande. sukaɓe ñinni fendo kam woni ɓe lancindirde mi anda noon ko soñjiɗi on lancindirde walla ko hoore ma wonɗa ɓe lancindirde No, ko vice on. ko ɗum Ko vice on. wanni men gallum fiɗde fi jama tv o Jama TV. Miɗo yiɗi ko ɓernde yanko laaɓi post. Komi yari woma mi wona fi Jama TV. Ɓay yiɗon andi fi yigiɗo jama mini fanɗa. Figiramo mi tippa e ma. Yawoɗamo mi tippa e ma. You know. Bakiri da video kunaka. aɗa weltanama oyi foppu no yiɗi télé on est ce que o wami Jama ko weldi jama, you know. voilà weldi jama woni guiɗo jama Yeah. donc noon kanko naw gaño jama aray e wawi adde ɗon quoi Aussi avec ça petit boy dansal, you know. The film abe fanda, you know. Imo yidi toy. Ejaga imo andi go fala kongi no toy. Sista Biba mini holo raki bang. Mi da wakili fi mi ebo komi falla. Awadi tala komi falla kayo. Even angry du pe wa fi peri. Pe san jour matin midi soir. Awa mo figiri fi mo mi fi my mom. Mi wicha mo nyamako. I see combo mi wicha mo nyamako. I see combo ya hamba. Fendo me menen ko achitando le ke on wana achitan silipondo ya. Ni fi ma be you know holi ni. You mo be yo